Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccude moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓumen jejjita kay lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna o foof ha oɗo gorosa o hollude en caggal jaam duumo e leydi meɗen Sénégal no subaka fof ko bani moon debbo Aissata Ndiaye wonde e banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo dara halayɓe min calminima min calmitimama kadi min mbiti mba e ɗin bismali tedduɗi ɗi ganduɗa ɗe bismo en kala subaka kono kadi e wiide amin e duuji ndu woɗɗa machallah en calmini bandiraɓe oɗo aljuma moƴƴo malaɗo aljuma tedduɗo mo ñagantoɗen dendagal windere nde kala nde wonata aljuma malaɗo tigui no mbiɗen ni si kala ko salmindeɓe kamɓe ganduɗa eɓene jogui coftal jamma e ñalawma subaka e kikiɗe gam hettade ko watte ko kono kadi gam darde oɗo plateau biteɗo Pindi TV tawi fandare nde ne wayno ko humpitade eɗen mbiyaɓe tigui en calminiɓe en mbiyanɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko kongude mo ganduɗa ko Adji Sarr haalno heccanki wona jayndeji pini dawti hen e oɗo subaka kono kadi ne tawe hen nde ngeesore woni o vaccin biteɗo AstraZeneca wonko hesɗi hen ɗum ko caggal nde yurna seeɗa seggita ɗin konguɗi jaaji e toɓɓe muɗum goɗɗe ne tawe e nder kelle gadane e jayndeji leydi men o subaka jeyde quotidien udditudama ko noon tigui no jirɗon ni ko natal Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef kono kadi oɗo debbo biteɗo Adji Raby Sarr ɗon noon ko eɗen gandi ko haalluji lombi tuma muye peɗeli guite ko yewti gueɗe viol ɓe koliti wonde noon ɗiɗo konguɗi ganduɗa ɗi koko mbi hono sortie médiatique hakkude omo ganduɗa ko Ousmane Sonko e Adji Sarr jayde raɓɓikinima tan wi ko procès verbal manam moni kala ina ñaawa goɗɗo to banggue konnguli muɗum ɗin konnguli jaaji ne tawe e hello sappo e ɗiɗi e nde jayde e lo quotidien jayde vox populi ko addi nden ɗon jayde ari e ko yewti on ɗon fannu ɓe mbi tan de oɗo saaha hande ko caggal nde Adji Sarr eri Ousmane Sonko yo won e deftere Qouranil Karim nde ɓe mbaɗi ko namdal beele Ousmane Sonko koko kay ha joni duñci koɓe mbiyata hono ɓalle ɓalli noɓe bindiri e hello arawanigo ɗin konnguli jokkitiɗe ne tawe e hello joyyi e nde jayde nde ganduɗa wiite ko vox populi saabu ɓe koliti wonde ne wayno kanko gardiɗo landa Pastef o de ne wayno ko taariɗo nden wondore nde eri momo ganduɗa ko biteɗo Adji Sarr kono ɗum ene tawe hen ko haalano ɗo ko yewti nde ɗo ngeesore witende AstraZeneca ɓe koliti wonde de ɗum ko caggal nde yurna seeɗa seggita woni o agence européenne du médicament ɗum noon ko goomu wite noon ɓe koliti wonde ala foof de ko woni e on ɗon AstraZeneca to banggue batane koɓe mbiyata hono effet secondaire jeyde an le soleil nden ɗon yañima hen e natal garwanigal ene wayno de ɓe mbi tan ko AstraZeneca OMS fedde tammide gueɗe calal ɓalli windere nde erima dendagal laamuji ɗi woni mbiyen leyɗele ɗe kala yo jokku oɗon vaccin mo ganduɗa wiite ko AstraZeneca e on tuma noon jayde arti andi nden oɗo agence européenne du médicament arti e kay cirgol woni cembugol on ɗon vaccin AstraZeneca kono ɗum jayde artini en e gonka rafi coronavirus e nder leydi men Sénégal ɓe mbi tan ko Covid-19 ɗo e nder leydi men leydi ndi de ɓadima Aissata ene wayno limore symbolique woni tarihiyankore saabu kay ko ɓatti ujunere neɗɗo woni nana oɗo saaha hande ko wasi pitande mum e ko yewti oɗo rafi biteɗo coronavirus jayde les échos nden ɗon jayde ari e fannu goɗɗo ɓe gaari koye haare wulde diaw ha mbiyama taw ko ɗum film action wonande Hollywood toon to Pikine Rudis ɓe koliti wonde ɗum ɗon ko hakkude pelbodiri mbiyen hakkude police kono kadi eɓe ganduɗa kañumen goni saysayeɓe tawi ko joguitiɓe kono kadi andiraɓe wadde gueɗe kantriɗe guykaji hay ko nandi hen ɓe koliti wonde noon ngal ɗon pelbodiral hakkude on ɗon policier e ɓen ɗon saysayeɓe woni jotoriɓe wujjude hani e yande yimɓe ɗum ɗon ɓe koliti wonde de on ɗon policier wasi hen junggo muɗum manam gon junggo koko hellirimo kono kadi arme makko woni on fetel mo joguino wujjama tawi nayi ɗum ko ɓen ɗon saysayeɓe eɓe garta noon holno gueɗe mbayi caggal nde ɗum ɗon kala lombi on policier ɓe mbi o wattidi ko dasade e godron ɗum ko caggal nde yinno jolde e on ɗon oto gam faabomo kono de ɗum foye wade noon ko ɗon o acci fetel makko ɗum tagui noon saysayeɓe nawi on ɗon fetel e on tuma noon ɓe garti wonde hen ɗiɗo e ɗin ɗon bandiji keeɓi jagguede kono de mawɗo mabɓe sowa taw yeede on innira ko Akon joguiɗo on ɗon fetel ɓe mbi o saaha hande omon yiile no fewi ɗin konngudi jaaji ne tawe hello tati e nde jayde les échos jayde l'observateur ko addi nden ne arti e ko ɓuuri nandude hen kono ngol lawol ɓe gaari koye konngudi yimɓe ɓe ganduɗa ko golloɓe arme tawi de keeɓi hen caɗele ɓe hen ko juuɗe taƴ yoga hen ko koyɗe taƴade no jiruɗen natal o ngoɗo photo illustration tawi noon ko hollirde wonde ɓe ganduɗa ko dartoriɓe artirde jaam e nder Sénégal kono de so
caggal ne jeehi mission ina mbasa yoga e terde mumen to banggue juuɗe hay koyɗe foof noon ɓe gadori ha joni ko yettade o biyeteɗo Mouhamed Ka woni mo junggo muɗum tajno e seppoji ɗi ganduɗa ɗi e keeɓiɗo wadde leydi meɗen Sénégal e on tuma noon jayde woni kamɓe l'observateur ɓe potti walla mbiyen ɓe joddima e tato tawi ko soldaji ɓe koyɗe mumen walla ni ɓe juuɗe mumen taaƴa tawi jeehi sababu ko caggal nde ɓe jano ko wiyete ko hono mission kono ɗum noon ɓe garte e konngudi mabɓe ndeɓe kay goni e sifade caggal nde ɓe keeɓi ɗen caɗele ɗin konngudi mabɓe jaaji ne tawe e hello nayyi e nde jayde e groupe Futurs Médias jayde las nden ari ko yewti ha joni e biyoje bonɗe hani e ko wiyete menace de mort wonande kay ha joni koɓe mbi walla mbiyen menace to banggue liberté de la presse manam konngudi ɗi ganduɗa ɗi ko bellitiɗi wonande hono presse leydi men Sénégal e on tuma noon ɓe mbi tan ko kamɓe jaydiyankoɓe de ɓe dartorima riwtude ɗum kono kadi ɓe darima lang gam habtade ɗum e on tuma noon guggomo wiyetengo appel e rima procureur kay ha joni nde daroto o adda hen konngudi muɗum kono kadi gomo wongo wiyetengo Synpics kañumne wi tan ko yo darto ha laaɓe ceer ɗin ɗon menace uji de mort baɗeteɗi e jaydiyankoɓe leydi Sénégal ɗin konngudi mabɓe jaaji ina tawe hello ɗiɗi ha jeeɗiɗi e nde jayde L'As quotidien jayde Libération nden ɗon jayde ari ko e fannu goɗɗo no kewɗen noddirde hono fait divers ɓe garti eko hesɗi eko yewiti oɗo manam ɗiɗo fitinaji walla mbiyen ɗeɗo baɗe bonɗe baɗanoɗe e oɗo gawowo leydi men Sénégal tawi ko e nder maayo hango ngo rewɗa ɗon noon ko ɓen ɗon marine chinois ji tawi koɓe tato kamɓe kala noon o saaɓe pawama junggo inde mabɓe noon Aissata hannde ma gasa nanoɓe to banggue chinois ɓe jaafo hen saabu inde hen goto wiyete ko Su Gentao o goɗɗo wiyete ko Zhang Weijian oto ko wiyete ko Han Yong-jung ɓeɗo tata noon ne wayno oɗo saaha hannde eɓe nodde pawa junggo tawi ɓe dewra ha joni ko yuppude essence e oɗo ɓiɗɗo Sénégal najo biteɗo Maguette Mbaye tawi noon o wonno tigui walla o honno ko toon to Mbour koye nder maayo ngo ɓe potte makko e on tuma noon nde ɓe mbaɗi ɗum ha ɓe kaljiti ɓe yetti ha joni ƴettude koppareje jonde pour hokkudema woni ko tolni e million ngaji jeeɗiɗi gam o deƴƴa o wasa wullitade ɓe lawol kono foof de on ɗon jettaɗo Mbaye holliti wonde koma lawol rewne e gueɗɗe no jiiɗo natal ngal ene wayno ko junggo makko ɗemnogo sumde eko yewti e sahade ɗi noon chinois ji jinno duppudema e nder gonɗon maayo Aissata sinno ko min mi sikkani so mami refto e ɗi indeli jayde stade udditama ko noon tigui ɗum noon no gowɗen wadde kala subaka jayde ari koye nate ɓeɓe ganduɗa ko jour uji hande mantiniɓe to banggue Europe e clubaji mawɗi yidde wiide ne wayno quart de finale mo ganduɗa ko Ligue des champions Aissata ko hande tigui woni tirage woni sanga 11h GMT Bayern e City oɗo saaha nde ko équipe aji dariɗi kono kadi Real de Madrid e Chelsea dartiɓe tigui no fewi no jayde wi ɓe garti noon e holtan équipe aji ɗi ganduɗa ɗi poɗɗi tarede e holmo Paris Saint-Germain foti rentade kono kadi e holmo Liverpool foti tarade oɗo saaha sino tawi ko équipe joguiɗo caɗele to banggue championnat kono de ko dariɗo to toon to dunde Europe kono ɗum jayde ɗi garti e ko yewiti e Sénégal naɓe kadi fotɓe rentade yogo équipe uji woni Sadio Mané Edouard Mendy Idrissa Gana Gueye yo ndento ɓeɗo mawɓe woni Bayern Munich kam e Manchester City goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko toon to leydi France ɓe ganduɗa ko ligue professionnel mabɓe o salima de accide jour uji ɗi ganduɗa ɗi ko waɗaɓe convoqué tawi ko Afrique naaɓe gam garde petta ga hen ɗum jeeyi sababu noon fédération sénégalaise de football windi bataki cembuɗo fewde mabɓe wiide wonde yoɓe kay ha joni gaccit ɗin jour uji e on tuma noon womo ganduɗa ko biteɗo hono Helizovic ko kiblinowo keppu mo ganduɗa ko Algérie holliti wonde yo Afrique naaɓe pilñito kawñito e dow leyɗele ɗe ganduɗa ɗe kañumen caali accide jour uji ɗi gara petta équipe national équipe aji national mumen ɗin konngol mabɓe jaajine tawe e hello jeegom e nde jayde witede Stade quotidien noon tigui Amadou Moussa jayde Stade uddidamal kono ha joni keddotoɗen koye banggal coftal ɓalli no aljuma foof no mbaɗirten ɗum e nder roɓɓindu jayndeli moɗon hande noon Amadou Moussa haali ɗum joni keddotoɗen koye date FIFA o tawde ko match éliminatoire uji coupe d'Afrique 5e et 6e journée ɗum noon ine foti dañde kono noon ko woni hen ko ɓawli ko woni tan ligue mo football professionnel française kamɓe noon ɓe mbi tan koɓe goppitta joueur ɓe yoga hen e sénégalais ji payay guure mumen mbaɗoya football ɗum ɗon noon mataw Amadou koko ganduɗa yiyete ko caɗele te hayso wona hande ni ina heewi ƴewtidede yo goto e joueur ɓe so ko wayni dañi nanggue mbiye jahata e leɗɗele mumen et puis ɗum wona lawol Aissata so tawi a andi ko FIFA haali hen ko par ce que ɗen gandi FIFA kam tambi dendagal football windere nde wonko ɓe binde e article aji mabɓe wonde joueur so tawi noddama équipe nationale omo selli normalement o foti ko notade saabu ko mbiyata ko ɓuuri jojjude ko on maillot national tawi wona maillot club ɗum ɗon noon
ko ɗum koko wenciti to banggue basket sabu FIBA kañum woni toppiti to banggue basket windere nde kañumen joueur ko club ɓurɗum ɓurma hewde doole e dow hen tawi wona équipe nationale kono football kañum koko wenciti sabu eɗen gandi drapeau national maillot national kono kadi hymne national ɗum ɗon joueur koko wiya yo respecte ɗum saabi noon so tawi jomum noddama ene foti wadde honoré on ɗon appel woni gon erago gon notago ngo foti notade donc pourquoi ɓe ganduɗa ko kamɓe France naɓe mbi wonde ɓe gaccita yogoye jour uji ɗum woni hande ko addi caɗele ɗe ko en kaali joni lettre mo ganduɗa ko fédération sénégalaise de football kolliɗo wonde ñiŋi ɗum kono kadi hay agent de jour uji ɗi ganduɗa en tawi toon de France kolliti wonde ɗum ɗon wona lawol kaali hen metti mumen te ɗum eɗen gandi so tawi ɗum ɗon laatima kamɓe France naɓe soɓe ndenaki maɓe pawe ko wiyete ko hono kuule musɗe ummorade e FIFA saabu ko yaɓɓude kuule ɗe ganduɗa ɗe ina foti ɗum manam ina fotno webtinede ɗin jour uji jaaha kamɓe noon ɓe mbaɗi évoqué mbaɗani ma ar hen koko yewti ko e oɗon mboros gonade covid 19 kono Aissata haqqille wawa jabde mboros covid 19 no way hande haadde toon to Europe ne wayno haadde toon to France no wayno haadde toon to Angleterre te Angleterre jaaɓi accide ɗin jour uji kamɓe noon France ɓe calima pour yo jomumen garga enen eɗen gandi gande sabori mi sikki so en calaki enen yaade toon walla yo ɓen garga kamɓe normalement potentiel adduma Aissata noon tigui Amadou Moussa min yiyandam cikkumi tan ko manque de respect saabu yete ko fotino FIFA kañum so woni gomu ganduɗa jogui football windere nde soɓe darima ɓe bindi ko ganduɗa yete ko kañum woni yete réglement ji mabɓe hande France wiya ne yaɓɓa hen koyngal pour nde ko africain ji saabu sinno koye guure européen ji ɓe calota ko ɗum ɗon kono ɓe calonto ko africain ji hande koɓe tottiri raison covid wona raison saabu hande covid ɓuuri hewde koye mabɓe hande ko covid waratay Europe ina wara ɗum France Italie Espagne wonani ɓe darima ɓe tottiri raison covid mataw koye ɓe caloto ko mataw covid ummo toon ɓeydito ɗo kono wona ɓe garat ɗo kam en Afrique ɓe guitta ɗo covid ɓe nawta te ko rafitan no mbirtumi saaha foof dañde ɗum fo yo Allah wallu ɗum ha safro sella yalta hen kono noon soɓe tottiri raison ji ɓe darima hande ɓe mbiya covid tagui joueur ɓe jahani ɓe mbiyani ni joueur o ko dañɗo match même date kono ɓe mbiya ko covid saabi ɗum Amadou ɗum ɗon yaware naati d' accord aɗa andi Aissata pour tan famminde ha ɓeyɗan laɓɓinde ala haale mami arta joni kaf aɗa andi ko ɓooyani ko ɓe mbiyata wonde ko Europe ne jogui ko ganduɗa ko woni koɓe kaaɗi so tawi neɗɗo ummima e zone mo ganduɗa o ko union européenne jomum natta e to diwan Europe kono ɗin jour uji ɗi ganduɗa ko toon goni ko toon liggoto en même temps équipe aji ɗi ne cohli ɗumen mbiɗa sikki wonko poti accanede kamɓe to banggue ko wiyete ko ajene hoybinnede yogoye kuule saabu so jomum ummima banggue goɗɗo ari il faut o waɗe mise en l'écart ko tolni e balɗe joyyi ɗum ɗon wattaɓe arrangé par ce que balɗe joyyi garoje ɓe mbiyata ko won match ji paaɗi te won jour uji mawɗi ɗi ganduɗa kañumen mbambi équipe aji mumen toon to Europe kono ɗum ɗon foof ne wayno wona raison par ce que joueur ko joueur tan no club o sohdirimo ni en kaali ko noon aussi équipe nationale o sohdirimo walla ni ɓuuri ko sohdirimo e on ɗon saha sabu équipe aji ɗi ganduɗa hande mbaɗani qualifié taw ene jakori e jour uji mumen ɗi ganduɗa gummoto ko toon to Europe donc ɗum ɗon ala foof to payi ɗum kamɓe ganduɗa ɓe ko France naɓe woni nangguɓe ɗiɗo jour uji en caali accide ɗum goɗɗum ko jinnam arde to banggue CAF ene wayno ko yonude darde CAF par ce que nde ɗum faani nde kamɓe Europe naɓe fof mbanno nden haɓɓede woni UEFA wiɗi wonde jour uji gonɗi toon e duunde Europe fof yo nanggue mbasa hoorde beele CAF ina dirtina ɗi noon daɗuji ɗi ganduɗa ɗi ko daɗuji FIFA ɗi CAF foti fettir to banggue éliminatoire CAF kañum ni kampi en e dow ganduɗa yaɓɓi eto yaɓɓunoɗo wi tati memata jeenayyi min dirtinta ɗin daɗoji kono pourtant to banggue Amérique du Sud ɓen keeɓi dirtinde kono noon nden tirde hoore nde UEFA jogui woni ko CAF jaɓani te ɗum noon c'est à félicité par ce que ɗeɗo balɗe joyyi e 6e journée o koko dirtina en dirtina te kadi won ganduɗa so tawi dirtinama hay go anda mane fota jouer ɗum noon noddu jour uji ɗi gara ɗum ɗon ɗum woni ko jojji mboɗo yiyanna kamɓe e France naɓe ma mbaɗ seede e pression on ɗon saabu jour uji ɗi enen jogui ha joni to mbaabi to banggue hujjikinantoɓe munen kono kadi fédération ngaji ɗi nanɗo à l'image du Sénégal winduɓe ɓataki mo ganduɗa ko cembuɗe en jetti hen o mo ganduɗa ko kisma nelduɗen on ɗon ɓataki mo ganduɗa umri en ko toon to fédération sénégalaise de football kalɗo hen kadi woni ferme e on ɗon décision mo ƴetti wi wonde ne joni joni o yo jour uji ɗi gacce saabu Sénégal ko waɗi convoqué fodde 26 joueurs ko ene wayno hen 12 woni sappo e ɗiɗi ɓe ɓen ɗon gummoto ko toon to leydi France te ɓen ɗon ene waɗi hen omo ganduɗa ko Abou Diallo kesso noddaɗo ene waɗi hen Balo Touré kesso noddaɗo ene waɗi hen omo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye mo ganduɗa ko plié e milieu terrain leydi Sénégal noon tigui Amadou Moussa
batake tan ɓeɗe sikki ɗo joni ni yonani kono yoɓe kal hen yoɓe noddu conférence de presse yoɓe daro koyɗe tiɗɗe ɗe ganduɗa ete mabɓe kollu ko wayni ɓe jaadani hen hay lawol gotol saabu pression wo Amadou il faut daña nde ɓe puɗɗo wadde lâché sona ɗum tan Moussat mbe sikki koye ɗi konngudi udditen damal meɗen sport hande hokkude won aadi altine so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon de Baysata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heeɗanone banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Amadou Touré